yeewende ñande mbay ñiigu yeewende jaalo miijooji nduray ñalɗi jawtuɗi ɗo jolle pille nder jammaaji gabotindi ɗo payka huufa gilli nguura ɓerɗene cawla kore gilli ɗemɗene jangto ko jilli ɗo gite mbadduno ŋaas ɗo wona fuuta e faas ko jungo e jungo ha fonde as bempeƴƴe gilli na irta bayraɗe ɗo giɗe giɗo peññuntu tawraɗe cuuɗinoɗi jeyte garwanɗe alay sago hande ko cettande giɗo mawnina dande ñangto gilli gonɗuɗi jirguito belɗi dakmuɗe terde carkito ndeelo e ɗeɗi ɓernde cukkito sago ko yo ɓernde jeyodira lakkito yewende jolnode woɗɗito kotene jammaje belaje satunde bawɗi tunganta jolɓe ɗo dingre jewtino yewaɓe kolli e bayli gartiri majjunoɓe welino galle mama e yontaɓe hande ɗo dingre e katti joloɓe ɗe jeewi dejji e jatoɓe Demba Ka Gawlo ñoolaɓe dingiral jamma bela hetto bela wona laccire saño sah ngela jamma bela ko kolle ñañoji junnira jamma bela ko pulare pulareje sañira jamma bela ko jime jimɗi welnira jamma bela ko ni tan ɗum yiɗira yimiyanke leñol ene nogas e nayyi yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati e sawtowol Idriss Saw ɗo e Toulouse on calminama bisimilla men e yimiyanke leñol saare gonga yimɓe baralli ko wirnaɓe anduɓe majjuɓe humpaɓe jaɓɓe saliɓe kala ko yahoɓe ɗo guri ngala ko en faloytoɓe konde saare battana kala jiyaɓe yimde nde heppanani aroɓe tandallo ene wiɗo ala daɗowo holi joom doole kaynitowo ma joom ngalu kaɓɓitowo ɗo dotta ala ɓeydowo ñalngu ñirɓinali ngu ala jalowo ɗo yaate ete ala gartowo saare dende yewnde moyloɓe dogoɓe konde tijjinde nde pofɗen kala kone ɓattinde nde wande no ñengtotoɓe gurdam men ko ruɓanode nde hajaka e barmande ñande kala ko yaadu ndu artataka aduna ina nangta ruɗaka ma bindande mum kuñaka joom belanteje andu a yejjitaka sorsortoɓe wiɗeɓe ɗaccaka duttoɗe gila dawol ngol joftaka jangomo saare gonga gajaka adinoɓe koɗo yima ɗo andaka ngaluuje galleji nawraka laamuji bewnoɗi taraka an wat bonijo andu a woraka saare niɓɓinde mo batte mum moƴƴaka ɗon ɗo moƴƴi pamɗi jalnaki
soynako bojji paliiji paltaki miijoɗen nde saare nde majjinaki kon arɓe ɓe nduumaki reerɗuɓe ɓe ndentaki saare gonga nana yeeso mo firtaki Demba Ka Gawlo ñoolaɓe dingiral jamma bela hetto bela miijam duri min koye miijam duri ndeke mi siftori miijam fuɗi bibje fuddidi e gueloje jammo ene feero e bempeƴƴe weeyo miijam wonti ɓinguel windere kalif Allah tagoje min koyi miijam duri ndeke mi siftori miijam ɓawlide ƴiiwole miijam suddi marmalle ardi e baade miijam wali e kaaƴe yolli e jowli kaaƴe miijam rewe caalli telli e ñaaruuje miijam filti miijam molti miijam ngabbi miijam ngayli miijam wayli miijam wali e walwaluuji ngarbine ngore tan miijam tumpili min koye miijam duri ndeke mi siftori miijam go hamma yeroyel jaɓɓi hamma yeroyel hagge weeyo ɓolo ene fijje e ŋooɓooje miijam go bongi e gañangi e caap saale lasane miijam go ɓen peƴƴe poɓɓani ngo pof pof lam lengani min koye miijam duri ndeke mi siftori ɗo ko dulle rewɓe saare ɓe ko joogoɓe ɓe ko jogɓe padi rondoɓe ɓe ko rondaɓe ne ngarbinayi ngore ɓe ko wuppunoɓe ne liiri nguppi liire ciiɓe kalfini ñaale min koye miijam duri ɗo ko dulle bolumbal jaltaɓe feŋi jaalal seŋi celeŋ haɓɓi bidol sinki dooli pempal waɗi rindaru waɗi hoɓru sabbe dow ŋaral wone sappade doole giji doole gaja doole mola ñiiwu cewndi e ngaadada e dooli a hiiri dey kono muuda Allah hiirani nde bempeƴƴe ɗe poɓɓi ngore ɗe ngaskini keelele ɗe leewi maayo ngo ɗawni ɗawirol ngol mawni ilam bikkiti baawale ŋaaki ilam bikkiti baawal ŋaaki jindaɗi koyni waalo jeeri e waalo jaɓɓini kolce jimaɗi ndewni aynaaɓe min koyi miijam duri ndeke mi siftori Amadou Samba Dembélé dingiral jamma bela hetto bela e sawtuwal Idriss aduna ko lamba
jibinaɗo fo sippire nde darime hoore bowal cukagu nanmi kelle yontaɓe ne kellana yontaɓe ɗi belimi ha dikkimi yontam o birkelnuɗo mo liɓotako e duna nde min kiwanto sippiro taw ɓili kam ngal ɓiltotako hono hojom jamanu weddi dongle mum e dow keecam subaka fo dongle ɗena ɓeydo ñisde dowam sembe ɓandam na usto tergal nangumi kokino dolam potirno ñalɗini jiilo kitale ene ɓeydo ñalɗini jiilo kitale ne pilto minne miɗo tinno kaddi bawɗam ha aduna waɗim ngolo ɓalewel ha guitam gojji ɓerdam itti ha battumi siññude miɗo ɓiiña aduna turimi jiwi waɗɗi e dow keecam na ƴoɓɓami coɓoreje caɗele e mette gurdam neɓani aduna loggi faram ñor ɓolli e yeesam o waɗi labogal jamanu e hunukam muusime ngo sippiro komi famano aduna tawi aduna muuri lefol cukagu e guitam mi yiyata so wona ko weli ɓerdam nde doolam godi nde tawi hakkillam arani nde hakkillam ari taw doolam gasi so aduna wonno cokki mi firta ha fuɗɗode Yero Doro Diallo Gaja Ba ɓilal wona yeɓare ina yona ndimagu leñol hono ɗum kam ina wona so yiɗi moƴƴa walla bona holi garowo sakarona ɓilal noddane kam goral on mo yejjitani coral mo fellata ñaala pulal beeyo wona koral te aynotake yam kural ɓilal hay jeytare men suwa leydi men ndi ala luwa laana men kayuwa e beeri gañgu juwa ka gonka hoko duwa ɓilal ngamela jiida e pellital tikkere woɗɗodire beldal dental yiɗa ceeral wone men jiɗa peewal ɓe cuɓi teelal goɗɗiti keewal ɓilal ɓerdam faaɗi ɓitti o hande miɗi hitti jiimi ko bile picci ɓiɗɗo leñol e men ñitti ɗum regi ha yetti bitti ɓilal holi loggitowo ngal ɓilal beele wona gonde kiwal coftuɗo notiro diwal jawɗo keñiɗo no liwal sewani teddani no ƴiwal Abdoullahi Ali Diallo Jallis yo Allah yurmomo yafomo Daja Ba hetto mela yimi yankiliñol jillu Allah waɗata ko hanani hoto mbaɗen ko hanani Allah waɗata ko hanani hoto mbaɗen ko hanani min koye jillam weeli jillam weele duwayra nene moƴƴe duwayra baaba moƴƴe duwayra jeere lelle yo jeere bonnani hay goto wadde o nawrani hay hunde ngel mo addani hay hunde yehi nawrani hay hunde jeere lelle yo jeere bonnani hay goto min koye jillam weeli
somi joli dow barol tabani mere bolumbal wulli luuki wullanani mere dangelam beli belani findini daniɓe sore bandaji yalte radioji mboɗa bo banda men mi lemima rewo mi lemima worgo mi werti juuɗe mi ñaaguima Allah jomiraɗo bajjo gala dokkowo mo haɓata yo Allah addu jame Fuuta keɗe mi haalan on holko waɗini leydam holko ñalli e leydi men gawri e maaro catti diwlin majjiri en miskineɓe koye ngoyi sabu hokkere koye ɓeydima Allah waɗata ko hanani hoto mbaɗen ko hanani min koye jillam weeli Fuuta nene moƴƴi ko Fuuta baaba moƴƴi ko Fuuta jamma mbalme dimbe kay dimbe taccumi paami jowol saare hamme aali dondu Amel Samba aali wuure Keleri ngijolon saare mango wudure lewe njayɓe jamma mbalme Matam jamma mbalme Soogi jillam wele Fuuta jamma mbalme Ciloñ jamma mbalme Jumdande Masina Toro jamma mbalme Podor Toro e Belleldi jeere lelle yo jeere bonnani hay goto waddo nawrani hay hunde ngel mo addani hay hunde yehi nawrani hay hunde jeere lelle yo jeere bonnani hay goto min koye jillam wele Fuuta min koye jillam wele Daja Ba holmo wino wetata jontaɗo yiɗa foogede jombajo yiɗa horbede jom jatti yiɗa hoynede aga moƴƴa daña kay pobbi rotam so jaɓi kam faggam haddoɓe so batti ɓilde hoolare yiwi ɗon wonde cumu ladde yiɗaju ko ñalla kono so cumu yehi ha takki maaje ɗum ɗon cumu noddi ko doole holmo wino wetata mate anda jamma kala ina dooka do ko fajiri ko laatiɗo kenneɓe duñi ñaayi ngendi ari ɓuucam fawrure na fayi homo arde doore kulal holi koɗo joom doole haɗali wari jaatigui wina rona ndaw puydam puyɗo joƴa kono puydam puyɗo haɗa Allah wetatina homo arno wujji ngalu wujji ha wujji koye yiɗi homtude mom tippine teŋi kubbal wawni waɗi huuli liggorde jeeyi jeeygu e ngalu fooɗi nawi holmo wino wetata kolle kam haami jala holmo wino wetata mbiye ko o walla ko o mbele weeti walla suwa mbiye eey walla ala weeti kay min mi wi
ha niɓɓere totti fajiri fajiri no jooke subaka ngori joggi gonga fini jomgol ina duppaɗala ƴogoɓe unoɓe ndawi pine meɗen jalti jiya conce ñeñalte mbiya miijoji ne petti cufa demminare gese nduja gonɗen koye tobmi toɓa koye ɓerguel ceeɗu taƴi loworni wutti jayi wifi reggini kette boje rendini nan hettogole ɓaleri jam riggidigi natte ƴiwonde feŋi coji ndiwe baɗi doge wandu wiyat fote banden ko girja bonnata ko ñamata holmo wino wetata nda weeti nangue fuɗi feeñite cereli cufi jangaɓe ne jaltiguiti joom jale en kuɓɓi ndawi nayi duppiti nangui bolol bey komba peewi dongol gangirde tindima ngoral gawirde tindima ngoral cumbe jeey seete pije cumbe jeey seete pije lemme tenge to kule lembe tenge to kule ngo fijo ina wori tana temajom lutturona en mbinoɓe ni ɓe cali joni ɓe jii en ɓe kuli te weddi e démocratie hay mbawka mabɓe tasi waɗi endam tinnodiren waɗi jongune tinnodiren enɗam men tiisa cañen cuusal men tiiɗa peŋen tooke majjere nduɗoɗen barmudi ndi jokkitoyen te hankanti en pelmima damal yo wetir gendi dadal Amadou Samba Dembélé dingiral jamma bela hetto bela ɗemgal ko woni ɗemde jogate ɓerɗe won hen kaɗata ko ngoral ɗemgal no sinka jomum taw jikku moƴƴani so neɗɗo ko helmere hoɗere baɗale ɗemgal ko firo ɗemgal no fira miijo tolno hakkille kame ngabdi haala kala kala tinde jencude mum bolle puyɗe so heewi so famdine andu ko maale lemsede koyngel so yettama ya guitel yettete ko yii no felne jaɓata ɗawede kulungel ne jeelani ɗemgal ne itta dimo dimo sa dimo oppu welde laaɓi ko kalɗa kala andu yawde ñawore moƴƴani kulungel so wowi wakar wattata ko tuyede ɗum so dañani ko habri joni habra ko wodani mbara ɗemgal wappiti gañande laaɓi bonde fur gañande laaɓi kam na sella tawa nde ni somani andu kala ko kabrata andu kadi mo kabrata nannanti ustat na ɓeyda godna ko wodani ma won mo kalfinnoɗa haala ma e sirlu mawɗo nantoyama laabi ma e tawni ya sikkano ɗal haala ha toɗɗoma hay ɗum ne ha teloɗa haala kala e nokku mum e haaldiɓe mum e jaati nde gonga yonti yo haale kono hay gonga majume ete haala yo haalde gonga tawa jeddi godani ɓuuri ɓeyna kalde gandal ɓe yeddiroɓe majjere wona hay ƴewde gonga kono jeytirde gonga ɗemgal ko sutumale ɓe wonta guesa gandal reme ɗemgal ko daaba pinal haalama jilɓani Amadou Samba Dembélé giral jamma bela hetto bela e sawtoli Idriss ɗo e Toulouse annabi nguuɗu albarka ma annabi nguuɗu diine ma ko jaɓaɗo aljanna ma ko ɓadiɗo koɗaɗo ha arte dow leydi mo fadani ha maaye ko an woni jontaɗo jolɗo mo ƴengtata nafooje ma gasata ɓure ma limotako
kala ko dañama na yawa ha ala ko yonata albarka mbuuɗe ɓesguji mum ɗi oroje jeereji windere duroje e warñede aade jofoje bankeji mawɗi kumeteɗi e tuufeje kanŋe ɗi signatiruji gaynata so min jiiɗe guite amen jortoji belɗi ngabba e dow tule ɓerɗe amen tumande min coyni ƴiwone ngaluji ina toɓa e dow gese gurdam awdi yakare fuɗa e nder ɓerɗe amen goote amen fof na jortori nde naange mutata taw ɓorti paɗe basal na jooɗi e dow danki ngaluji tama coktirgal ɓerɗe ɓiɓɓe adama biyetengal kaalis ina soktira ngal ɓerɗe yiɗɓe añɓe o wuura e aduna welma mbaɗa ɓiɓɓe ma na ekkito mbaɗɗu e keeceje tenkoɓe Yerodoro Diallo dingiral jamma bela malaɗo hende hoccat nde mbeydumi e hooram mi ittimi e gonkam ciftormi wonde galle mo añananimi koyera mi añanta ɗum winde gentinde foti rende gente genale ko dañƴo ngaluji so ngalu finane e galle somi fini mi abbote dawoɓe jiɗɗo wurde belɗam haɓato basal nde pellitmi ɗaɓɓude mi fadani duusoɓe nde fajiri sekoto taw mi seeki ladde miɗa tawɓo e coftal no paaɗo aljanna ɗoymi ko hakkillam jaadiɗam ko mbeelam jewtidiɗam ko miijoji ɓerdam jooɓimi ko duwaw e jinnaɗam joguitimi ko pellital e warñedam ha nanmi gural tampu daña wune so aɗa ɗaɓɓa gollal yo ɓanduma wel nde Allah jarni tampere barkini golleji ngaluji kewi ɗi naatimi jungo ha koyɗe deftiɗo ndewnomiɗo hoota ko falkisinoɓe mi gadi jaɓɓademi kebbinmi gallam gawre kosam maaro e nebam ko nden beeli ndendi ha wennoɓe nooti ñenɓe watulaɓe catimi ina mawnina sernaɓe darnimi e hoore sappeji juuloɓe ɗo ɓesgam dari foof ñenɓe namanta eskey ɓe suddiɓe suuɗiɓe suuriɓe suuriɓe welɓe koddigu moƴƴuɓe gondigu rendo ɓe ngoɓata koɗo ɓe gopata Allah hay soko gongane koɓe ɗaminiɓe kaalis hay so wona gongane na weli nande wonde moƴƴo jamanu hande ko joguiɗo jakoraɗo sagataɓe golle jawdi soni heewi gonon moƴƴuɓe Yerodoro Diallo dingiral jamma bela hetto bela yimi en kiliñol nogas nayi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ɗi bawɗi koye kaali gallam to miɗa jooɗi e saare guelajo ha bawɗi yonta dilli to dingiral bele ndendi ɗi tungi e sawul ngaluji ɗi deƴƴani
kala paamo nani ko ɗi bawɗi kaali ɗi mbi dañal jibini yontede basal wari ɓingu moƴƴagu ɗi ɗambi ɗi cerkiri ɗeeri kala ganjo ɓurede so debbo so gorko yo haɓo basal kala mo haɓaki basal añani koyera ko boneji basal tekminta gurdam basal ka kaso pittali geƴƴelle gurdam yo neɗɗagu ma yata ndimagu dumbe sagataɓe yontam e kala leydi gonɗon ummade yonti e habtade basal ko gandal e gollal cafrata ñabbuji basal soko laamu jiɗɗa aɗɗabbu gandal soko jawdi jiɗɗa aɗɗabbu gandal soko jawdi jiɗɗa yo ɓandu ma wel so janggaka famaka gollaka ha wuli ngaluji garata basal ne gasata peeje warñede pellitale coftal ina balla gollowo jommune coktirde kaalisi ina cokta kala dame aljanna duniya aljanna lakara fitinaji duniya ha jayli jahannama ngal coktuɗa fof ko an goto natata kala ko joɓeɗa e gollal ko an golluno ɗum Yero Doro Diallo jamma bela hetto bela basal somi ƴeewi hande Fuuta tigi rigi mi wiya ndaw basal tigi rigi basal keccol wayri kecceje mayi kolce ngasi kocce majji ala ko heddi so wana kocceje ƴeewe ladde serte cuɗari miskineɓe certe shiɗɗari jawdi kulle diwle mum rayi ko heddino ko hen ko rayi diƴƴe cuyi maaje beeli kori rewam mum bonni gurladde fo pusi gureteru fo payi ko dandu dada dandu basal gandal ƴeewe ndaw majjuɗo mo andani andinaka mo anda hay hoore mum saka humpito sato mum ndaw yiɗɓe janginde janginede ndaw fotɓe nehede janginede kono yontaji fo coyi reftude basal cellal naate nder cafrirɗe mawɗo hen e tokoso ƴeewe wona leɗɗe wona kabirɗe hay kabirɗe ko macode ete ñabbuli nan coori gure ni tippo ndaw basal koni ndaw basal kono basal so yettima ngal fittandu yettima kattuki ndaw ko yurmini kono ndaw hulɓini hande nder Fuuta ɗo jedde jewte ndewate goske ha nder Bamule fudde ƴattoje rewɓe liliɓe jiya nde on en junginino Guinée ene gulli ha ƴorni kine ene goyi ha ɓurni guite beele nder Sunare ko dumotonde ndaw kawis e nder reedu Fuuta hoɓɓe nana ngara ƴeewe koɓe yewtannoɓe yimannoɓe ma foɓɓannoɓe ɓe naata galle o goto fof yoɓo dande ene jokkodira e arɓe tawaɓe daade gueloɗe ɓuura welde dande ɗon e janggo jiya eɓe ñanto eɓe poppo
eɓe kala ko addani mi ma e pindire juuɗe ɓe jala gayi teppe kirse dammiri lelne ɓoore gawri ɓete totte lowoɓe maaro ɓete jooɗo diwlin yuppe sabbo hay tamate yejjittake jiya dadiɓe wudduɓe cuuɗi mumen ene cumba ene janjarta ene taaro barmeji elle ko yangue dawra caali ɓeydi basal ne dariɓe gila o faytaka haajuji hammeji jeeɓami gila kiya boŋuji ene dooki beelel kala ko feeñi toɗɗo tufamɓe kafe daɗata ataya haalaka ndaw basal e Fuuta mbasa neɗɗo ma mbasa nguura ma ko fonno wonde lebbi ɗiɗi bojje e nder balɗe ɗiɗi hoɓɓe ngara e hodde kadi mbiya ko ma pasuji ngara no arɓe jillu leeli yaawi koko arata saabu wattama fodde sendani yangue hande jenayse so wona fijirde feŋani kono so ni nattani kolle buubaji kelle kuljinali ma naddiguiral ala ko serde hande jakka e bamule sona carte kafe jarani so ni nattani ma ɗi pijirloji jettogenale ɓorten o wuttamo Fuuta hande ɓorni ko ɗon bone fof sorni ceerden sunare weltare dokken gueɗel hen fof hakke mum so ñiire woori hunuko billahi woriɗo fonno ceerno Ndiaye Saydou Amadou dinguiral jamma beela hetto beela limiyanke leñol nogas e nayyi yakkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati sawtowol Idriss ɗo e Toulouse eyyi bandiraɓe jamma beela sikki han kanti ko ɗo kannaten ha saaha goɗɗo ɗum noon o calminama yo jaam gueno wona e men wona e Pulaar wondere